Moussa Oumar Bari. folotire windirankewo dawal nogas tabal fuɗɗima hanki Mexique kam waɗi tabal moƴƴal e pottal maɓɓe hanki e yesso Afrique du Sud ɓe pooli ɓe loggi ɗiɗi e ko walla holno ngal kawrital yeɓira e nder leydi Mauritanie jabol ngol koye nder kabaruji ɗi kala jiyaɗo walla tumaɗo gueɗe lutiyankago ene wawi fawede duuɓi 5 fade 10 kaso e amande kalis kewɗo gonɗen ko to leydi Niger ardiɓe laamu faddew ngu ɓayini sariyawol dewinotongol oɗo alhaali e nder leydi ndi Guinée hanki Diallo Souleymane ruttama teddugal to palais du peuple o gorko ko cosɗo Diayndé Links ma ñande goo lewru jeego ɓurdu gonɗen to Canada tawaɓe gouvernement diaydenkoɓe nder e bowal leydi ndi foof konngol ko gotol o gorko koene wayno golle makko ina timmuno to banggue diaydiyankagal kadi ko goto e daraniноɓe wellitare diaydiyankoɓe e nder leydi Guinée on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi fuɗɗode majji folotiri windiranke walla to ballon fuɗɗima hanki hakkude Afrique du Sud e Mexique e nder ɗo Mexique wotiri leydi jaɓɓinguel kawguel kam natiri hen no moƴƴiri saabu ɓe pooli Afrique du Sud loggi ɗiɗi e ko walla e on saaha Nouakchott nokkure kaafe Tunisie yimɓe hewɓe wambannoɓe Afrique du Sud garino e keewal gam yebde ngal kawrital e yesso écran ji mawɗi hewɓe mabɓe gonanno ko Afrique du Sud wonande ɓen Mauritanie naɓe Afrique du Sud notanaki tan gendi muɗum kono notani foof ko Afrique e kuuɓal saabu heɓe coomi yakare Afrique hayso tawi Mexique fooliɓe he mbawi jagguitade e pottite mabɓe paaɗe ko ɗum andini ɓe Oumar Elhadji Thiam yewtidi waktuji 19 pawɗi joniɗo yenne e café Tunisie lamorgo Nouakchott ko mbiyefego jingannoɓe kippu Afrique du Sud rentiɗo yenne gam yebde uddirgol folotiro ngoɗo Mohamed Moussa jingano Bafana المنتخب المكسيكي Mexique jogino ballore nden gila ka fuɗɗode ha ɓe heeɓi fandare mum ɓe keeɓi hen loggol caggal nde ayna loggijo o waɗi faljere labtunde kippa Afrique du Sud jabtori kono wawano hebde feere gam ittude ɗin loggi ɗiɗi النتيجة Sidir Noura jeeyaɗo leydi Soudan holliti oɗo kippu ko Afrique foof notini شجع المنتخب jingammi ko kippo Afrique du Sud sibuɓe jeeya ko e nder dunde meɗen Afrique jañammi ko kippo Afrique du Sud sibuɓe jeeya ko e notaniɓe toon leyɗele meɗen Afrique قارة أفريقيا yimɓe keeɓino yakare kono fuku o tappi koye jamɗe gal ɗiɗi Dahiru Bari ina yonni ngoɗo folotiro bal maɓɓe no yoori par ce que ɓe waɗi kalis kewɗo football local maɓɓe Ligue des champions Afrique e nde hitande ko Mamelodi ƴeɗi woni ko ƴetti Ligue des champions Afrique hayso tawi ɓe wamboɓe kippu Bafana jiiɗino ngoɗo folotiro gasiri e ɗekki ɗum wona ko laati Oumar Elhadji Thiam Nouakchott e reefi e yamde 19 Canada ma fettide e Bosnie sikki ala mamin gartu hen e kabaruji amen paaɗi kono wona ɗum en jokkan kabaruji ɗi to Niger ɓingu leydago loldiyankejo ardiɓe laamu faddew ngu hono Mayra Djibrine ittama hooreɓe Niger ina tuumi o debbo dillere leydi gollidde e yimɓe wonɓe toon to caggal leydi Mayra Djibrine ko kam ardi fedde noddirtede Alliance des démocrates du Sahel fedde nde ina rendini Niger naɓe Burkinaɓe e Mali naɓe darde mabɓe ko artirgol laamu démocratie e nder ɗeɗo leyɗe tati